waati haale simna waati day mo kala sekitan no babe akireni babe abo min haba ya fiyaya Harga Habib BJ Anas Mina. Pajam. yaade ɗo gandi kam woni yaade ton ko toon ɗo yaade haɗi abboɗolan naɓorollan Bana ma fiyonu. Ha? ɗum duwa abbaɗilan naɓorollan ɓayɗo gandi ko toon mi woni yarde min kadi ka Min mi sikki. Si goɗɗo ngala hakkunde yimɓe. Jarami ɗo wayno ma. Ka. Ha? gonga koye miɗo andi aye gorko ma ɗo wondi e nder suudu ɗon famodiri ha o jomba debbo ɗimo ko jombi debbo ɗimo o on famodira kono min haajan ala e ɗum min tawi ko fi on ɗo wonɗo lam mantonorade ma on ɗo lam pungirande min haajan ala e ɗum mi halna on ɗum Min baɓen ɓe noddilam ɓellam ɓe jombanilam. Donc ɓaynolam andi jikku ma on ɗo e on arɗo hollanalamo jikku ma on ɓay tumin tawi enen ɗiɗo wawata yardugol. Donc jokku haaji ma mi jokka haajam a faami. Hande aduna no woni très simple debbo na antu gorko na min a faami ko affaire dewgal ni donc si tawi no wawa gasude si wawata gasude ɗo en ɗaynodirde donc c'est ça si mi yalti mi waynakima c'est pas ton problème a faami donc si tawi haaji ma no yaadu si mi bousal sari tu peux continuer a wawa yaade kala ko falɗa yawde anta noon kadi en wawata wondugol ɗo sikka e horko on ɗen kon ko ya yaltu ya waɗa ya ko falɗa ɗum ça c'est impossible donc mi faala na haala ɗuɗuka fi Allah e nelaɗo ndar no moɓira bagage ma on hewtutoya hewta hayye mi jokke mi sikko a faami min andi kongol ɗon ko kono min ɗum na probléme min ɗum na haaju anno min so tawi woni baabe mon no jombani on addani on min mi hiida e on ɗon kono noon miɗo andi min kadi komi andi ko kala kam yeeyi on jokkitelam kala kam yeeyi si Allah holano tawi tun ko min yeterama mbiɗo hooli debbo yagalal ngal kala kam yeeyi on jokkitelam onon yon ɗo mi hiida e on ɓaw inen moɓo miya probléme ala mi mooɓa e miya ɓay mi majjata ka ittuɗo lan ɗo mi mooɓa e miya kono lan habbi o ñande yeeyi tan toon lan nden kadi so Allah holan ɗon jaaɓe a ɗuɗɗinigo e haala mi haalna maɗa o ɗuɗɗini haala min na ko haala ala de mi woni waɗu ko mi wima ko waɗa ɗum mi sikka a faami donc mi yiɗa haala ni ni voilà c'est tout Allahu akbar wallahi Allah ko goto itiraɓe hakkunde ñalla ɗon o anduno ko ɓe weltani on kon mi yewta on haala debbo no e ndu suudu daari ñurgo ñargare daari peeji ɗuma no tesortono itiraɓe andi debbo ko woncito debbo ko arrange o ka woni ko ɗon ɗon ko gonga min si tawi no esiraɓe an gorko on arayno ƴaani jondiren ɗo ɓa Allah waɗi ko watte to waɗama kanko e debbo o ɓe hollidire lanniɗon ala hay sikkonde wolde duwoɗen ɗon hakkude maɓɓe ɗo min ala komi wola ɗo par ce que ballal ngal waɗa ɗo langal
nani so yi odo ngande yangodi hakkude jan awagati ngandi sabu no buri carte d'identité bellet lu blande dum wallahi yo ko miside non luttamo yarno faala lutta imbe ko wala nalla gonga ayi gonga kono misal woɓɓe ina mi wattitumo e leydi mi jaɓata ye leydi yo allahu akbar non o mawni hari andi so allah mawni goɗɗo o tigi darɗa tun ala benaɓe dogar feere o yiine voilà Allah moƴƴini hakkude allah nde allah walla julɗo kon ni baba min luttitiyo yo nde allah no walla goɗɗo wo o ɓiɗɗo mo nanno labba hakkude allah komin mo laba do e ñiire mo laba ñiire rawni pungal wallahi jento moƴƴam yettoma nam a yi ɗo no woniri ni komin e isra ma arti ɗo noon tigi woniri i diallo yo mi haylike fuutare ni fof ndaari mi tawi ko ɗo wawata marsude andi jonno min ari ko allah watta kon o hoyni affaire mariage on complètement sattali fes wallahi sattali appel ko mi ala wala ɗo malaye komo wola ceerno maniki o mi watama sattinan way milandakima pus pellette ɗum ɗon sa heeɓi 50 000 tege lanni waɗi mi landinoma kam ko ɗum pellette on gayni pelletti baben ko gonga mo oɗo hay mo ɗoyi oɗo no andi mariage oɗo sattata min no wonani haldirɗen on faami on noddilan ka téléphone on wolanilan on commantanilan ɓuuri mo wo ala min miɗo sikkude si mi yi ko ha wannowa noon e jaka si mi yi ko wona hina ko wayi wawan noon oɗo on na min jombanɗon de ko noon andi ko mbo addan ɗon mo on faami bala andi non ɗo ko ɓiɗɗo maani wolanmo min omo dayide piiji fof no haale kono fiyo mi yirtude oɗo somi waɗa ɗum yo allah soƴƴindiranda mi watta ɗum ɓaatu woni ha mi dari ke min ni heewi mi hokki ko min ni mi hokki ɗon mi hokki mi wata darade mi holita musidalam fo mi hokki mi wi wallahi ha hande yaari fureno immito ka si miɗo yettinira yo allah soƴƴindiran ɗon hayi kon komi haali kon ko ɗum mi haali mi watañe jum sina yettuto e makko to allah seekita ɗum mi haali baben habbayan taw fiyaya yo min hakkude gonga yaya ɓeño wawi ifiteyan ko itti addeyan iwi yagiñe han jakka mi ata sénégal ɓeñayan ɓe faya kaya mais baben onon tigi ɗo suti ko ñondojo ni babe makkadi ɓe a pikiɓe hoore on faami donc on fala yaltanela nder ga déjà donc kañajomaño so piyijo mi montasiku jonko ɓe ko moƴengoy jonka umama ko nangoyna babe habbela isaɓe habbe non ayi yetto yallah seekita ko roɓe latnanɗola nder non babe perde fo e ƴiwi mi wi han fuuta minge ɓe mais atireni non na fiɗum no babe ɗon kami on tigi ɗo suti diwon kadi ko ñondojo voilà mi waɗa wonde makko de voilà mi hannam ɗum hombo ñonjojo ko noyi haaje ko ngaya ñanje hakim immi ora mi ƴimmoke gon kamojiyan o mais famelan baben makko kay naɓe pikiɓe hoore hombo ñonjojo min komi ñonjojo mi ñimmo hon dewga ɗon koolike ñimmotako koolike defoolaa andi ko ɗum waɗi babe baba ɗon koolike e puis ɓayi jango ittemo ɗo ñaajomo ko suudu ton tawi on nanata ko wonata ko miɗo wawi wonde ɗo mi remplace kala ko faala ɗum haala nde mo wondela mi tara distanayi ko fala joni yahe taw après so yeeyi e yewtoye kono yaltanela nder ka fi allah waɗini hoore mande waɗini waɗ noon mi seedani ko e oɗa on boni a seedayo allah no daali ha nayi no gandi ko ɗum waɗi on heeɓi yahala on ɗum voilà jooɗo takko makko ɗo gorko si tawaɓe yetta goɗɗo ɗon jooɗo famodire ɓe yettu ga ɓoni wonta tekkoyan il faut ɗum ɓe vraiment c'est pas bon min joni noon wacce famodirde joni to yiiɗi gonɗo waɗi yam mi heyani huuɓa sa wi ɗum bonde hakkunala
joni piye ɓiɗɗo mo billahi no so woli Biru no ngabela ngabela famudre. Aïda Mi wata dinde. wa ma detama itta futa adda ando ira Aïda tu n'aimes pas Aïda Yone yewta yapre. tu vas mourir kono apere o noon hayɗo tambour mon dey ko ɗum goyi ko yewtete o ɗo demena voilà Jonno kon wadi. Joni na film joni gettebe taw joni do wa yewde après ami migi to mi ya yewten ton. min fuɗɗaki gollude on noon bon bareru mi wa futa mera do mi ya on to contre marque mi ya minen gara ko bare ɓe biyami ka ko palla sallitimen ɗum wata woni wala gandam pasomaya hey non hay koy faites votre bec OK, alors tout man. faites votre bec parce qu'il y a Hesnia tu as Mal allez. Ok, continue, action. faites votre bec quoi ah hela ni la Hesnia quoi mi waati ko waati haaleede simno haatiday makko Allah seekitan noon Eh, babe accireni. Accireni babe. abo Min habe ya fiyaya. sira ton fuɗɗike seytinde seeɗa yo jajamullahu hayran are ga hayra jaja senno baba seni